والصلاة والسلام على رسول الله دون قبر نلاد عمر أبو بكر نفوف جدنا دي الجنة ما شكر المكف صلى الله عليه وسلم الله هورن بي كلا جد الله كلا بين يد الله يو دفت المصطفى صلى الله عليه وسلم كنا شكر يعني غاندو دا ندو فو وير ko horam kanko wiyata ko ummati nde siko hono no hande yiɗede omo hande sukkede sallallahu alaihi wasallam sa yiɗimo noon sa yiɗi Allah noon ma mbaɗa sunna makko ndewa sunna makko kala sunna makko jokkoɗa e sunna makko sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa salatu wa salam ala rasulillah. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi omon caggalam ɗo en goto e mon gonɗinta ha yiɗana bandum ko yiɗana hoore yiɗande bande no jiɗanta koko ɓuri mawnude ko woni ko gasata ko woni lakara ko woni aduna fof ko gasata ha heddi lakara Allah wi kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram takoy kullu shay'in halikun illa wajha ɗum noon yiɗande julɓe moƴƴere jinnaɓe aljanna ko jamiraɓe moƴƴere e kaɗaɓe bonante saabu Allah waltakum min ko umma yad'una ila alkhayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar yo wode men ganda ene ñamira moƴƴere ene kaɗa bonante yo Allah waɗene ɓen ɗon alhamdulillahi rabbil alamin rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man nelaɗo sallallahu alaihi wasallam on namdama holmo poɗɗen moƴƴinde gondigal mum o yi yumma ɓe mbi hol deftude hen o yi yumma ɓe mbi hol deftude o yi yumma mbi hol deftude hen o yi jinnaɗo ma gorko ɗum noon yummiraɗo aljanna ɓadinnan ɗon Allah wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana jew o yima yummiraɗo wal jinnaɗo wala taqul lahuma uf woto wimo ni feccere konngol uf ala ka haali noon ñirɓinade o noddima aɗa wone téléphone aɗa wone iphone aɗa wone facebook calɗa jabade yumma ɗum ɗo ko bakkar mawɗo wala hawla wala quwwata illa billah nelaɗo yiɗa ɗum kadi Allah yiɗa ɗum alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi mon ɗo caggal am bandiraɓe sehilaɓe o yi leñolam fof koko natata aljanna ha heddi salim ɓe mbi hol calotoɗo ya rasulallah o yi ɗoftiɗum fof naati aljanna o ɗoftakimi salima ɓe sikki tan joom hakkille ma Allah rokki hakkille no mijori fotani lundade al mustafa sallallahu alaihi wasallam yo Allah hokkani yarde weedu makko jarrene jungo makko ɗum en weedu ganduɗa ma wodi riwaɓe ɗon ɗum gandi hol sababu saabu ɓe mbayli diine makko o yi ummati ɓe mbiya ɓeɗo ɓe mbayli caggal ma ɓe mbayli diine ma wala hawla wala quwwata illa billah yo Allah suran en e waylude diine makko mustal walhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi ɓuure mon fof ko ɓurɗo e ɓesgu mum o wi kanko ɓuuri en e ɓesgu makko aɗum ko woni ɓurde me ɓesgu ma jamiraɓe yoɓe juul mbiyaɓe yoɓe koor yoɓe ɓorno cumci moƴƴi yoɓe kalko moƴƴi Allah subhanahu wa ta'ala wi wa qulu linnasi husna o wi wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa galle ma o ɓesgu ma o aɗa yiɗi wondude e maɓɓe dargue aɗa yiɗi wondude to aljanna to ma jamiraɓe moƴƴere kaɗaɓe bonande sabu won aroɓe darguede pesti Allah wi ala innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika wal khusran mubin boniraɗo ɓergu ɓesgu mum toon to dargueto yo Allah suran en e jeede ɓen ɗon walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Abdullah ibn Salam e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ari Madina ɗo woni Madina ndeysan o guidimi nande nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ni yo fof ko afshu salam at'imu ta'am wa sallu wan nas niyam tadkhulu janna bi salam o yen cakto kisal yen ñamminto hakkude jamma noon oto yejjid ummade hayso minitaji ɗiɗi minta joyi pindina faramata ma juulon bale ɗon jeeya ɓen Allah wi adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat nera sallallahu alaihi wasallam wi yo Allah yurmo on ɗon gorko ummide dow juuli o findina joom suudu makko so finani o wicce mu ndiyam ɗum ko tataɓal jamma yo Allah yurmo on ɗon debbo kadi pinɗo kadi juula darɗiɗi o findina joom galle makko so ummaki o wicce mum ndiyam oɗon gandi on ɗon waktu wonde jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o jippoto e adunaji aduna hol jafotoɗo mi yaafo ɗum hol ñafotoɗo mi rokka ɗum noon jeeyaɓen ɗon oto wal yebde télé goppa ɗiɗo baraji mawɗi bonnana hoore ma walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. noon bandiraɓe julɓe oɗo woni dernier vidéo men walla vidéo batmir so Allah jaaɓi caggalam ɗo woni ɗo ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam refti hen ko Aboubacry refti hen ko Oumar Allah wi ya ayyuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti hay dande ma mbiyeɗa hara ɓamta e dande nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mbiyeɗa kadi hara arda Allah hara harde nelaɗo Allah wi ya alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah yow hay tan
wana kay fodde hay fodde ne rasul safaran so Allah wi ne la wi hor faw hen dane ala kala wi ardi tobe jomira subhanahu wa ta'ala hay fodde mabbe fotani wonde la ilaha illallah muhammadur rasulullah dum non holno gonta jiyaado Allah mbare gonta jiyaado Allah so Allah ene la kali mbasa fawde hen dane biya sami'na wa ata'na Allah wi ma kana lil mu'minin wala mu'mina idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna khayran min so Allah ene la sallallahu alaihi wasallam kali an hor faw hen dane ma hor faw hen ceerno ma hor faw hen jinnaado ma so be kala ma hankat he gor haade tag hol sabab enen dofto ne la ko Allah wi Allah man yuti ar-rasul faqad ata Allah sa dofti man la ko Allah doftida ko Allah rokki mo kartal gongal o ma ataakum ar-rasul fakhudhu wa ma nahakum fantahu yo Allah rokkin artu do en kadi njura den al-mustafa sallallahu alaihi wasallam aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur